jam geno yo woni mon bandiraɓe tedduɓe no mbiɓe yumma jiidaɓe ƴiƴam e kosam hatanteɓe gendi jaale pokkuɗe paale gila hanki taw hande arani diiniyankoɓe hani e aadiyankoɓe walla e aadayankoɓe ardiɓe ɗum e walla ni mbiyen hohoɓe meɗen to banggue ɗiɗi foof mi salmini on moni kala inde mum e yettode muɗum ko musidɗo moɗon Badji Mamadou Ba ari yewtidde moon e ndeɗo ñalande bandiraɓe tedduɓe taw eɗen tiimi e deftere musidɗo men ceerno men ganndo men faabo leñol faabo diina gorko joltuɗo hujjaji banggueji ɗi kala saabu andude ɓuuri moƴƴude wonde anduɓe kala ko anduɓe andinoɓe ceernam caggande woni ganndo jaaɓi andinde o wiyete ko Alhaji Boubou Sangon maccungel Allah yo kisale nden ko Allah yo wone ma ndeɗo deftere nde wiyete wonde ko mbaccoɗen koye men ene dow mayre so neɗɗo ala gacce yo wat ko wela habri ndeɗo yewtere ko biyeteɗo wonde almami Bukhari firine ndeɗo deftere walla firi ndeɗo deftere ko biyeteɗo Amadou Tidiane Kane muulirde jaam Allah bandiraɓe tedduɓe Alhaji Boubou windi e ɗemgal tubankore defte goɗɗe ene jeeya e majje beele Isa ko ɓi Allah walla ko Allah walla ko nelaɗo Allah wonno hirnangue dewɗo diina catholique beele ene gonɗini sharia bible ko deftere bible haali tindade wonde e sangara l'islam diina annabaɓe kabrugol karallagal Mouhammadou umorade e nelaɓe waaɓe no Dawouda Iyas Isa e ko nandi hen jaabowol tindade e an Marie Del Kabara binduɗo deftere l'islam diina kaɗe e yantude wonde e hirnangue anasiyankore e inde Allah joom jurum ndero huftidinde jaami yurmede heerinde ko jomiraɗo jeeyi funnague jeeyi hirnangue jettoɗe godini Allah bajjo kanɗo yettede so yimɓe jii bonande daraki ittude ɗum ko seeɗe tan haɗata Allah fawde e muɗumen woɓa wuuji habdi oɗo hadisa walla mbiyen ndeɗo yewtere ko biyeteɗo wonde Abou Daoud annabijo Allah mo jame kisi goni muɗum o yewtini yimɓeɓe o wi wota hay goto e moon lesɗin hoore muɗum sahibaɓe ɓe namnitimo ɓe mbimo e hemaɗa nelaɗo Allah an kam holno min lesdinirta koye amen o jatti kanko annabijo o wi ɗum firti koso goto e moon wonde koso goto e moɗon foti haalde gonga te haalani on saade ma Allah namnomo o wi ɗum an kam hol fof walla o wiya ɗum an kam hol fof ko hennoma e haalde kaja
o walla kaja o jiyaɗo Allah o jaabumo wiya komi kulnoɗo yimɓeɓe Allah jattomo wiya ko Allah de ɓuri jojjude ɓuri handude hulede habri oɗo hadisa walla yewti ndeɗo yewtere ko biyeteɗo wonde Abou Saïd al-Khudriyu yo beele ma Allah won e makko sellinamo ko Ibnu Maja bandiraɓe tedduɓe e atoɓe on jarama musidɓe tedduɓe eɗen natana yewtere nde e oɗo sanga e fuɗɗode gardidi he o waɗi bisimillahi rahmani rahim caggal yettude Allah e nemaji pilpiltinɗi ɗi o waɗani en en jetti walla en juuli e annabijo Allah Muhammadu me jame kise ngoni muɗum keewal julɓe muɗum en juule makko kadi fodde keewal bani adama en ɓe meeɗa julde makko gila fuɗɗode tago ha ñande leydi taga ɓaara yo Allah ɓeydu yurmede muɗum e koho meɗen Muhammadou kañum e koreji mum gonɗinɓe sahabaɓe muɗum e rewendiɓe pele muɗum ha ñalawma jobdiji yo barkeji annabagal makko caro e meɗen duumo e men jomam ya jaabo duwaw bandiraɓe julɓe ndeɗo deftere hakkiliɗe keewal ɗereji kono wiide dak fayidaji ko musidɗo men laaɓɗo reedu newiɗo julɗo jiɗɗo l'islam o wiyete ko Alhaji Boubou Sangon ko o gorko de fawi ɗum e juuɗe mon ngam nde wona waccorde fewnitirde ɓuccirde diina men kono ko adine natanten walla ko adine nataten e bundi nde deftere ine moƴƴe wonde beddoɗen leƴƴande e windi yanke o caggal ɗum ngaren e lowdi ndi Alhaji Boubou hoɗi aduna koye nder reedu Fuuta Tooro e nder saare almameɓe fayodinde heewde gandale anduɓe nden woni Mbumba wuro nene makko en jinnaɗo makko gorko jeeya ko wuro ene wiye wonde Gollera dande wuro mum wuro dowlirgo kañum ne gandal diina e fayidagal lollugo ngo nanalla muɗum tacci keeri dunde Afrique nde noon so ɗeɗo gure ɗiɗi darorɗe e diwan Law jibinani on ɓiɗɗo basorɗo mo dartol diina windiroyta inde muɗum alkule kaŋŋe kalis koko hani tan woni ko waɗi Alhaji dañi fartanke nadde jangɗe Qur'anil Karim nde watti hakkille nde Allah udditi hen hakkille makko caggal ɗum o dañi ngam jangude ɗemgal France o jangi ha o yettoyi e martaba towɗo e nde ɗon jangde kono ene moƴƴa paamen o juɗima law e dawrugol o naati e landa renduyankoɓe walla mbiyen comité en on landa ko landa dartoriɗo ko wiyete ko wonde yoltude hujjaji wasdoleɓe ko nande remoɓe awoɓe aynaɓe fitram golleɓe e dendagal monaɓe faaɗaɓe ɗawaɓe jojjande muɗumen e rendu muɗumen so gonga landa o ene jogui miijoji lobbi dimi ñallam ɓeriji
saɗede maxi en église en lindi en estali en e mawo en hono mawɓe dawrugol comestin en koɓe gittanno diina gueɗal muɗumen hay soko fotino ceemdi giyal e nder pible mabɓe dawriyankoje ɓe dowlanino konngol kartundingol walla ko kartundingol human binnewal walla human binnowol ngol woni diina ko aljanna woni cori kono ceerno Boubou e ceerno Murtuɗo Diop e regore walla e rogere garode commission en woɓɓe caggal nde Allah joom baɗe bawɗe o soggi ɗum en artiri ɗum en e diina l'islam jangi ɗum paami ɗum mbi koso makis english en lin en estali en mawo en ina ganduno diina l'islam toɗɗotono ko l'islam e ɗiɗon diineji fa ɗaynoji leƴƴi ɓe ɓuri jottorade koso tawi aɓe ganduno l'islam ɓe gonanno julɓe ɗigguɓe ɗoftiɓe nde tawno dendagal namne walla ni caɗele rendo ɗeɓe cippirtono walla ɗeɓe jiilotono safara muɗumen e nder peelelagal mabɓe l'islam addi jaabu wuuli muɗum gila duuɓi limtinɗi tawi koko ɓuuri hen kadi yodde ɗum ko noon ma jaafoɗon noon yimɓe tubankore ɗe matam enen ko yo jumiraɗo yaafo en tan ene mbiyirɗen ni on paamiɗan noon tan yimɓe tubakoɗe ɗe walla yimɓe binnaɗe e tubankore ɗe walla binnaɗe e tubankore ɗi on paaman tan enen tubankore nde gona yaaɓe hen on paaman tan no ardi fof alhaji Boubou Sangan oɗo gorko jibina ko reedu Fouta Toro en kaalino nane jangi hen diina e françiyankore woni ɗemgal tubankoreɓe walla tubankore woni nder e dawrugol wawi ɗemgal françiyankore no feewi bawal dañal noon kono kadi o yejjitani hay seeɗe pinal muɗum ɗemgal muɗum e fina tawa muɗum omo jeeya e jannguɓe ɗemgal françiyankore ɓurɗo wawde ɗemgal muɗum neniwal e ɓen ɓe gandumi ɗum koye dokke mantiniɗe ɗe Allah waɗinimo ko hen tigi woni ko ɗum jeeya saabu hande en kewani liggotoɓe e laamu rowrowɓe wawirɓe ɗemgal françiyankore honno wawiri ɗum ni dutti kadi tiiɗa pinal muɗumen siftinen nde o felliti tottude en deftere nde yo en pirɗum kankone de ne nertirɗenmo deftere nde yo sartu o addi hen leƴƴanɗe makko payodinde gila e bindol ha e kelmendi ɓurdi wonde yaadude e firo e wone kelme te kelme ɗe o lomtini ɗe foof o ƴoogi ɗum koye ganni men destiɗo jogorɗe majjude so jawnaka keɓɓita wadde hono oɗo gorko weeɓani nde jimi ndeɗo deftere ceerno Boubou nde waɗi nde caggal nde tarmi nde laabi ɗiɗi hakkille am dogi e firde nde e ɗemgal Pulaar ngam ɓattinde nde manaji mayre toɗɗaɓe mayre ɓe cekkiɓe toɗɗaɓe mayre ɓe
cakkitimomi ɗo on sa'a o rokki yamirore mbeɗe fira mbeɗe neldamo e lillinkowol walla kawol lillinko kawol onon foti waade woni internet omo adda hen teskuyaji makko omo neltirami hande joofi e dow baɗal Allah newiɗo newnowo kala hunde ndewa haaji yo newo nde ko nde wonde o newnata kanko joomiraɗo firo ko fannuji ɓurɗi sattude e bindol jeeya sabu ene namni wawde ɗemgal bindangal deftere nde e ngal gartirta e muɗum lowdi ndi ceerno buubu winduno deftere nde bandiraɓe tedduɓe o winno deftere mum nde koye ɗemgal français encore ɗum wanno ko hitande ujunaji 212 kanko fof e wawde pular primine minne e ɗemgal men neniwal pular e jinde windande e ɗemgal tubankore woni français watta e pular wona hunde wemde nde tawno ɗemɗe ɗiɗe ina ceerti haa ko foti ala kadi windiyanke o weeɓani firde sabu omo wawi français yankore nde woni ɗemgal tubankore ngal ɗemgal woni français yankore ɗemgal deegol en haa ko foti ala kadi konnguɗi makko ko juuɗɗi cañiiɗi ɗum noon ko ma ballal Allah yetta hen tigi tigi musidɗo wi ene jeeya ko rokki en fartanke wawde firde deftere makko nde go'o wawde ɗemɗe ɗiɗi fof refti hen ko jogaɗi en humpito seede e toɓɓere nde o winni nde gueɗel tata ɓengel ko ɓooyde en firde defte nayi suɓade en firo mamewo ngo e dow firo kelmendi kala leñol o wi walla kala leñol jingol yawde hebde gandal kewgal yo teddin firo sabu firo ko soɗorde ɓamtare yolde wonande hakkunde men e leƴƴi ɓamtiɗi e gandal ɗi fof e mawnude ene wawi so tawi walla so en pelliti en daranima firde defte ɓe bindi ɗe walla ɗe binduɗen ɗe e ɗemɗe maɓɓe ɗe joni so weeli Allah cukken yolde nde gande ɗe fof kenti e gandal diina l'islam ene poti firede e ko ɓuri yawde e yaccade ngam riwtude majjere e humam binnagu sabu ene hawra ko neɗɗo jangue ɗemgal mum neniwal ɓurata famde ɓurata kadi yawde famde e nder juutendi golle firo ngo go'o e amin fof walla goto e amin fof yoɗama mbawka e dokke ɗe Allah waɗi e goɗɗo o ɗe so gonga mi heeɓi teskade wonde alhaji buubu ko neɗɗo jaƴƴo haqqille teeyɗo ceebɗo gite niwiiɗo luggomiijo belɗo liggodade tawtinowo mo rendi golle e kala ko waɗata keɗotoɗo jawɗo famde ma mbiyani ko jokkitowo miijo fewji diɗo makko gila jofnani konngol muɗum so ina joggi pawten hen mbiyen ko mbarodi golle o amata
o tampata o looɓata ko aadiyanke pawiɗo ha timmi ha tiiɗi e tinninoje l'islam no yiɗiri julɗo yo wani yo siftorni walla yo sifroni wadde mbiyeno jarama duuɓi jonɗi caggal gaynumi jangde e naddemo e gollorɗe ambassade omo jokkuno darde makko e dawrugol darde yowetinde e yoltude caɗeli ɓesgu leydi muɗum ɓesgu muɗum kala walla ɓesgu leydi muɗum kala to mbawi yaɓɓirede walla to mbawi yoɓirede eno mbawi wonde yoɓirede e oɗon saaha hayso ko windiyanke meɗen o ina rewa Allah ne ko felo dawrugol commissayagal ngal e seeremɓe muɗum joyoɓe hono biyeteɗo hono mon mbirɗen nani ni max walla english walla liin walla estalin walla mawo mataw ko hono noon o ɓurno andude e gomɗinde e dow felo diina l'islam o nde tawno aduna ñiɓaki koko ɓaari kadi aade ko miijande hoore muɗum e gueɗe muɗum yahata tan wonde koye hoddiro Allah e muyande muɗum tinaka mataka tan wonde ha mbajjiri joom baɗe bawɗe o yaltini alhaji yilti alhaji soggi ɗum artiri ɗum wonde e diina l'islam o heɓƴitini fimde makko o jangi o watti wonki l'islam mahiki wonde e farilla e sunna hono deftere Allah teddude nde kammi haala annabijo Allah Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam nde tawno omo jogii e diina he geɗal mangal ɓooyani tan o heɓi hen faamo muya towɗo cheikh ɗo aada no feewi no feewi no feewi no feewi no feewi e nder ngam ɗo jaɓɓal kesal ceerno buubu sangon walla ceerno sangon haaɗani tan caggal nde jangi diina faami e tabitinde dosɗe joyi l'islam nde rawlata Allah ɗe kono o watti gollirde diina o no ɓuri sellirde e etade hakke bawɗe makko no doole makko ponno o mondirde tippodirdi gurdam makko e jamiroje Allah e sunna nelaɗo Allah ɗi sifaji dewe Allah tawoyte ko e suufiyankoɓe felliɓɓe ɓoorade aduna e jiri garaji muɗum naatoye wonde e nder landaji Allah walla naatoye e nder laddeji Allah e yolombere mbeede e jomunen nduɗo aduna gila ene nguuri dogana ladde ngam mayande Allah kisa e bone aduna maale ceerno buubu noon ko suufiyanke hono noɓe cifori ni hono noɓe cifiɗen ɓe ni ɓe cifiɗen joni ɓe kono suufiyankagal makko egginanimo kanko wuro yaltinimo saare laamorde ala o wurdu e koreji makko o dikki caɗele aduna taaridi makko e goƴaji makko o mone dari lang e addande ɗum safara timmuɗo gaga suufiyankagal mahingal e wurdude e renndo muɗum alhaji felli kadi ko wiyete ko jihadi mo wona ƴettude condi e kure ene fella ngam wonde
wawnude yimɓe yo ndewnu walla yo ndewru Allah e annabijo mum ala e sago kono kanko waɗata ko windude defte e siftina laawol poccingol ngol laawol peewal ngol woni siraɗi mustaqim ko nden fimde faabade julɓe hakkidde ɗumen duñima wonde e settude kuɗol makko caggal sunnade gonka jamanu hande o no wayni no way andede ni e hamnade ni e weeyodirde wonde e woɗɗodirde e erago annabijo lasliwo ngo hono wooti inde gotam paago Allah e fimde alliyankore wonde e softinde walla e sostinde ñene kala e Allah nde so tawi ko gonga ummini ceerno alhaji ummini alhaji ngam timminde aadi mum e joomum e annabijo muɗum sabu yewtere aljumare woni khutba wattininde nde annabijo Allah Muhammadu ko wajjinde julɓe yo carcaka nulal muɗum e nder dendagal jokoli windere nde minenne min notori mamamo ngam erago e windude defte diina mbele ene newano ɓen ɓe keɓano jangude e duɗe diina daña ɗo tugni ndewa diina o no ɓuri sellirde e yoɗirde ngoɗo fenango ceerno Boubou yaɓɓi omo somdi e maggo ko wiyete ko pellital e jamaragal ceerngal aada omo fondi hen kaso e kasanka ɗeɗɗede fof hono no ceerno Mamadou Samba Diop murtuɗo wowno wiide ni yo yurmede Allah wone mum